bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio jo sare joom hiire moon hannde ko dimanche nogas e tati lewru mars hitandu ujunnaji nogas joyyi hawri kadi ko nogas tati lewru korko habaruji moon e ɗemgal Pulaar tetude hen ɓuddu moon ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon tournade hannde ko CNN habri hono kamɓe ARS département toppitide ko fati impôt ji hawnaki maɓe mballu gouvernement Donald Trump hutorade habaruji pour yitude hol immigré ji wonto koɗi won habaruji men ma jaa toon to Utah hono kanko gonnoɗo représentative toon to Utah biyeteɗo Miami Love o sankimande habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Turquie en e wayni ko seppoji nene continue wonde toon ɗum noon ko contre kanko law makko Tayyip Erdogan surtout caggal nde kanko gonnoɗo maire toon to Istanbul nde o nangga habaruji men ma nawa en toon to Niger ma en jakati toon to Mauritanie ma en jaa toon to Mauritanie kadi keɗoɗon hono kanko ministre de l'intérieur to ko haali cakkitoɗen habaruji men toon to leydi Sénégal ƴeewen kadi holo rapport baɗaɗo e kanko laamu ko Bachir Diomaye Faye caggal hitande nde ɓe keeɓi laamu toon to leydi Sénégal ɗum won titre ji men ɓurdumoɗo ɗo journal ma en gara détoji muɗum joni siftinde on tan hannde ko alerte nogas tati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ma en gartu joni kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare mbinɗen gardini men ni habaruji men puɗɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon toon to États-Unis ko yalti hannde hono kamɓe ARS ene wayni ko hawnaki maɓe dakkodiri e gouvernement mo kanko Donald Trump pour rokkude ɗum kala kabaruji ɗiɓe jogui ɗum noon ko kala détail uji ɗiɓe jogui ko fate yimɓe ɓe ngannduɗaa en kañumen ko fiiloɓe en comme taxe uji men ɗum noon ko adresse aji men holto joomumen ngoni ɗum ɗo fof ɗum ko wallude hono gouvernement kanko Donald Trump pour yiilade ɓe ɓe ngannduɗaa en taw kañumen koye men ko jeeyaɓe catégorie ɓe poti yaltinde leydi ndi siftinde on tan e nder leydi États-Unis kala puɗɗiɗo liggade puɗɗiɗo jogade social sécurité en wayno ko kañum hoore mum foti wadde ko wiyete impôt ji muɗum ɗum noon direction impôt en wayno ko oɗo saha joni tugnade hande article gomiɗo toon CNN direction impôt maɓe mbawa yamirde hono Donald Trump yo hutoro systéme maɓe pour wawde localisé kala yimɓe ɓe ngannduɗa immigré ji goni taw ngala kayitaji politique hannde hono kamɓe démocrate en wayno ɓe beltaki hannde en e sondage uji jaltuɗi en kolluɓe hono kamɓe démocrate en wonɓe toon to congrès hol liggueyaji ɓe ponno wadde walla yimɓe wonno yimɓe wotanoɓe walla yimɓe yinnoɓe parti démocrate en ko ɗaminno e maɓɓe ɗum noon ko ɓuuri hewde en wayno ko kene wona 77% en yimɓe ɓe ngannduɗaa kañumen koye mo yiɗɓe démocrate en mbi wonde ko yimɓe député ji wonɓe toon to Washington ɓe dartaki Donald Trump no poti dartorade ni ɗum noon ne wayni ko ɓuri hewde kadi e kamɓe démocrate en wonɓe toon ni taw kadi ko yimɓe député ji kamɓe koye maɓɓe mbi wonde ko ɓe beltaki ligge maɓɓe ɗum noon ko wasde ɓe beltade hen wayno wayno ko 49% ɗum ɗo fof noon firti wonde ko kamɓe démocrate eɓe jogui ligguey kewɗo ko ɗum waɗi kanko Nancy Pelosi e nder konngol ngol ƴefti wonde ko kanko Hakim Jeffrey omo foti ƴeftude doole makko fof watta o liggey makko pour beele ko surtout ene campagne uji garuji ɗi beele kamɓe démocrate en mbawa heftude sous représentant ɗum noon kadi to banggue congrès to en wayni ko ɓuuri hewde démocrate en hande ne continue mettere mumen caggal nde kanko chaque chumo nde wawi yentude e républicain ji pour wallude gouvernement mo Donald Trump o wasa uddude dami muɗum ɗum noon ko woosi ɓennude oto ndeto yontere ko jiiɗade ɗum won kanko aussi hono Alexandre occasion ene wayno kanko hoore makko woni oɗo sadio koye campagne kanko e Bernie Sanders ɗum noon ɓe ñalli hannde ko toon to Denver kadi ɓe ɗamini fottude toon e yimɓe hewɓe taw ko yimɓe démocrate en surtout ene kanko konngol oɗo représentante démocrate jeeyaɗo toon to Denver e konnguɗi ɗi o haali o wi wonde ko démocrate en fof ene poti rendude mbawa liggotade mbawa kadi wonde neɗɗo goto way ɗum noon pour wawde ƴewde famnude yimɓe holko kewi leydi he e holkadi ne wayni ko ɗum ɗo so dartaki holko komi jogori wadde ɗum noon ne wayni ko maɓe jillu communauté ji gonɗi toon to Denver fof tugnade hannde ko police ko haali ne wayni ko oɗo événement garowo hawna ko événement ko jogoɗo addude caɗele no fewi ko fate kisal kono noon ne wayni ko kamɓe police ɓen mbatten haqqille oɗo saha joni pour wawde wallude ɓeeɗo en campagne mo gonni o surtout yen taw ɓe mbaɗata ko ɗum koye bowol toon to Canada hono kanko Mark Carney ɗum noon ƴeftude jonde premier ministre gila woteji ɓennuɗi oto semaine o wi wonde ene wayno oɗo saha joni o windi ɓataki
fade gouverneur général Marie Simon ɗum noon ko ñande dimanche ɓennuɗo pour wawde ƴewde beele parlement gonɗo toon to congrès beele ne waɗe henna sammine ɗum noon o yiiɗi ko woteji mbaɗe hen woteji ɗi kadi taw kanko beele dokkamo doole kanko hoore makko no wawi heɓirde e Donald Trump siftinde on tan ene wayno ko haare makko kanko Mark Carney ha andi ko dartade Donald Trump ko wiide wonde ko Donald Trump konngudde haalade ene surtout fawde impôt ji e wone e nde Canada ko yidde contrôle de gurdam mumen e yidde kadi bonnude ceylagal gonnogal ɗon ɓoyngal ɗum noon kadi ene wayno kanko hoore makko mo rejeté hande konngudi Donald Trump haalata pour wiide wonde ko Canada ne foti jeeyetede e États-Unis ɗum noon ene wayno so tawi ko woteji mbaɗi woteji ɗi mbaɗata ko ñande nogas jeetati lewru avril ɗum noon lewru arondu woteji ɗi kadi so mbaɗi ene wayno ko kanko Mark Carney ene wayno ko wonata ko foɗodir ɗum koye conservateur goto biyeteɗo candidat goɗɗo ene wayno jeeyaɗo e parti conservateur biyeteɗo Pierre Bolivier noon ko conservateur ene wayno ko kanko hoore makko Donald Trump ñanden yenninoɓe wi wonde ko so tawi sago muɗum ko kamɓe yo libéral en ɗum noon ko Mark Carney yo kebto laamu au lieu de kamɓe conservateur uji ɗum noon andaka ɗum noon est ce que ɗum ɗo ko haaluji gongira gonga kono ko wawi wonde fof ko kamɓe conservateur uji ɓuuri e tugnade sonde uji mbaɗade toon ko kamɓe ɓuuri jogade chance kono andaka taw oɗo saaha joni surtout henne e kanko Mark Carney no ardiri ni no parti makko wotiri ni hawnaki taw omo jogui chance wonde wontude premier ministre ko wawi wonde fof ko woteji mbaɗata ko ñande nogas jeetati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi siftinde on tan ko guila kanko Donald Trump o yefti laamu ene wayno ko Canada e Mexico ko ɗeɗo leyɗe ɗiɗi o fuɗɗi dikkodirde pour wawde ɓeydude frais douane kala produit ji gummotoɗo toon to Mexico e toon to Canada ɗum noon ne wayno ko Canada e Mexico kañum hoore mum surtout Canada ɗumen kala ko fawno e mumen kañum hoore mum pawsima ko ɓuuri ɗum ɗon tidde donc kanko Mark Carney on kadi guila o arti guila o heɓti laamu guila o lomtiga hono jasnanturɗo ene wayno kanko hoore makko yimɗinani États-Unis cakkitorɗen ko toon to Utah ɗum noon tugnade hannde ko yalti hannde toon to journal biyeteɗo AP News hono kanko biyeteɗo Maya Love ɗum noon ko jaranoɗo duuɓi 49 kañum hoore mum ene wayno ko représentative parti républicain ko kañum woni debbo gadano ɓallejo meɗɗo wonde to kañum hoore mum député e parti républicain wiyama sankima hannde ɗum noon ko koreji makko bindi oɗon ɓataki pour wiide wonde ko windi oɗon ɓataki e ɗum ɗo e bindi oɗon ɓataki mbi wonde o sankima ene wayno wonduno ko cancer hoore ɗum noon koye safaruji mum wonno oɗo dumon foof kanko Maya Love ene wayno o naati politique e hitande ujunnaji ɗiɗi e tati caggal nde kanko hoore makko woni candidat pour wonde toon pour jeeyde mairie ngoɗon wuuro e caggal muɗum kanko hoore makko wonti maire ngoɗon wuuro wiyeten ko Saratoga taw woni ko kene wona 49 kilométre hakkude muɗum ummade toon to Salt Lake City kanko noon ko teskira e makko kadi ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kanko hoore makko nde o woni candidat kadi oɗon saha o waddanno koye démocrate e nder hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeetati taw kanko Maya kanko hoore makko winno wonno candidat kadi pour heɓde laawol makko tataɓol won ene wayno oɗon saha kanko hoore makko sibabude Trump haaluji ɗi haalduno ko fati immigré ene wayno wodditino hoore makko Trump ɗum woni ko wawi wonde foof ɗiɗon woteji nder hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeetati o perdi woteji taw ko différence hakkude gañiɗo e kanko wonno ko temedde jeeɗiɗi vote ko ɗum waɗi e nder ko teskira e oɗon saha hono kanko Donald Trump e wayno o continue sabborde hono Maya wi wonde ko Maya hollanimo yidde ɗum noon ko ɗum waɗi hoore mum kañum hoore mum perde élection ngaji ko wawi wonde fof kanko Maya Love e wayno sankima hande mo yaara duuɓi 49 habruji men international guiɗoɗen ko toon to Turquie tugnade hannde ko BBC ko haali ene wayno ko seppoji nene continue wadde toon to Turquie ɗum noon ko guure gonɗe Turquie ɗe fof surtout toon to Istanbul ɗum noon fof ari ko caggal nde hono kanko ko gonnoɗo maire Istanbul no biyeteɗo Ekrem Imamoglu caggal nanggugol makko ɗum noon nanggugol makko ari kadi ko ñalawma tan hadde makko kanko hoore makko déclaré wonde ko candidat pour woteji mbaɗuɗe hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeetati pour suɓade gardotoɗo toon to Turquie kanko Ekrem Imamoglu noon e wayno ko neɗɗo gandaɗo kañum hoore mum ɓurɗo wonde menace hono kanko gardiɗo leydi Turquie hono kanko Erdogan ko wawi wonde fof ene wayno ko seppoji ɗi henna hono kanko
gardiɗo ley Turki hono tawi ɓergude kano weltaka o kondani seppoji ɗi o wi wonde ko seppoji ɗi gardi ko pour wawde bonnude kisal leydi Turki. kono e tumnade kadi yimɓe heewe supportoɓe mo kanko Ekrem nangaɗo ene wayno ɗum ɗo fof ko pour haddemo wonde candidat en pour woteji garuɗi hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeetati. kanko noon e nder konngol ngol ƴefti o wi wonde ko ala fof mo turonto o ene wayno ko kala ko takka ko ɗum ko fenade ɗum ɗo fof ko gueɗe politique ko wawi wonde fof ene wayno ko seppoji nene continue wadde toon yiyama police e kañum yimɓe civil en surtout seppoɓe ko haareji mawɗi kadi goto e bellodiri. tumnade hande BBC no haali hono ɗiɗo seppoji e wayno ko menace mawɗo wonande hande ne wayno laamu kanko Tayyip Erdogan toon to Turki. habruji men international toon to Afrique du Sud hono kanko Ibrahim Rasoul en wayno ko kanko wona ambassadeur mo Afrique du Sud gonnoɗo toon to Washington. ɗum ɗon kanko laamu Trump nde caggal nde déclaré mi wiide wonde ko ene wayno ko persona non grata ɗum noon natti yidde gonal makko toon to Washington. ene wayno warti toon hanki toon to Pretoria. ɗum noon gartugol makko hanki toon Pretoria hollama kene wona temedde walla ujunnaji yimɓe arɓe jaɓɓademo toon to aéroport to. caggal nde o telle avion kanko joom suudu makko biyete Rosiata ene wayno o ƴefti microphone o wi wonde ko gartugol makko ummade toon to Amérique wona saggoji mabɓe kono noon ene wayno ko hunde déclarede wiyede wonde ya ummo leydi ya ummo wiyedeɓe yo gummo États-Unis sibabude wonde ko laamu Donald Trump natti sohludeɓe ɗum ko hunde hersi ko hunde ndeɓe kersi ko hunde ndeɓe cikanno ko hunde hersinide kono noon e wayno ko ardeɓe yiide kadi yimɓe hewɓe ene jaɓɓoriɓe ni henna o wi kanko Ibrahima Rasoul o ma continue ɓornade mantode ndeɗo nde wiyade wonde ko persona non grata mantode nde wiyede wonde ko natti yidede Amérique omo ɓorno ɗum ɗon pour farnorade wonde ko haysinde o haysinde wonani sago makko ummade toon o jogaki hay nimso goto artude leydi makko toon to Afrique du Sud. kanko Ibrahima Rasoul noon siftini ɗon toon ene wayno ko laamu Donald Trump woni weltaki wi wonde ko waɗi conférence toon to Afrique du Sud e wiide muɗum o wi wonde ko kanko Donald Trump o woni koye wadde politique pour wadde ɓeydude gagnantumagal ɓeydude kadi leññamagal ko surtout henna e laamu makko kesugol ngolngu toon to Amérique. habruji men international hande toon to Mauritanie e tumnade kadi ko journal Cridem haali hono kanko ministre de l' intérieur mo Mauritanie biyeteɗo Mohamed Ahmed Ould Mohamed Limine ene wayno waari kadi yeeso jeyandiyankoɓe ɗum noon ko ñande 19 lewru mars nde pour wiide wonde ko hokkude justification wi ko gonga e muɗum e nanodiral ngal signino hakkude muɗum e communauté européenne ɗum noon koye lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi e nder ngal ɗo nanodiral en woni ko kamɓe Mauritanie ɓe mbino ɓe goytinoma wonde ko ɓe ngala doole faddade oɗo sahaji joni yimɓe wona joloɓe e laaɗi ummade surtout toon to Mauritanie walla rewɓe Mauritanie pour fade toon to Europe ko ɗum waɗi ɗon ko ngal ɗon nanodiral rokkiɓe kamɓe Mauritanie financement kene wona temedde million ngaji sappo euro ɗum noon ko pour wawa walludeɓe kaɓɓirɗe walla walludeɓe kadi peeje ɗe ɓe mbawi haɗirde ɗiɗo batuji ummade toon to Mauritanie e yiyade surtout yen ɗeɗo maaji kulɓiniɗi océan Atlantique pour fadde toon to Europe ko wawi wonde fof ene woni ko kamɓe Mauritanie eɓen continue hande waysade mbiye wonde kene ɓuura temedde 5 ujunere neɗɗo ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa ene rewɓe toon taw ko rewɓe toon to maaji Mauritanie pour yiyade toon to Europe ɗumnade hande e chiffre uji mabɓe ɗeɓe jogui kamɓe Mauritanie kamɓe Mauritanie men oɗo saha joni no jogui ɓe puɗɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko sibabude oɗon programme ko wawi wonde fof ene wayno ko sibabude oɗon programme hono kamɓe gouvernement Mauritanie woni koɓe pellete oɗo saha joni surtout ene yimɓe hewɓe ɓe nanggata toon to Mauritanie taw ko yimɓe jeeyaɓe Afrique leyɗele ɓaleɓe ɓe déporte ɗumen toon surtout toon to Mali toon to Sénégal e toon kadi to Côte d'Ivoire ɗum noon ko ɗum woni ko ɗum ɗo fof jeeya koye programme moɓe jogui pour hadde yimɓe hewɓe o arde toon to Mauritanie e kadi continude salade ƴeftude wadde ɗaɓɓude wonde résident toon to Mauritanie e wiide mabɓe ɗum ɗo fof ko ƴewde ɓennude rewde Mauritanie faade Europe. habruji men international cakkitoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon ko hande
oɗo ñalawma ɓe mbi wonde ko woni balɗe woni hitande wona kanko Bachir Diomaye Faye o laami leydi Sénégal. ɗum noon tumnani hannde ne ko rapport mo kanko biyeteɗo Aminata Sarr dow Seneweb waɗi o wi wonde ko ene wayno ko e nder laamu makko kanko Bachir Diomaye Faye o teskitama ko décision ngaji sappo o ƴefti. Ɗiɗon décision ngaji ene jeeya hen décision gaɗano ko uddude base uji militaire uji leyɗele caggal leydi gonnoɗe toon Sénégal. ɗum noon ene wayno ko laawol makko gaddanol ñande nogas jeetati lewru novembre. ɗum noon ko caggal kanko hoore makko nde fottuno e jeyandiyankoɓe français ji o wi wonde ko hay sago Paris France wawa ƴewde fermude base uji mum militaire uji gonɗi toon to Sénégal. donc o wiide makko wano saaha wonde ko ene wayno ko gonal mabɓe toon to Sénégal ala yaadani ko fati hollude wonde Sénégal ne jeeyi leydi ene jeeyi hoore muɗum. o e nder discours makko kadi waɗi ñande 31 lewru décembre o kadi o haali konkore makko o siftini kadi position makko o wi wonde ko kala ko woni gongol militaire ji français ji au Sénégal toon to Sénégal ene wayno ko gasata koye nder programme gasata ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi. caggal muɗum hono France kañum hoore mum e wayno ko nder darroɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi kañum hoore mum wino won waɗino déclaration wi wonde ko kala ko woni nokkuji ɗi ngannduɗaa henno ko kamɓe armée française ɓe gonno toon to Sénégal walla toon to Dakar ene wayno ko ma wattu ɗum e juuɗe maɓɓe kamɓe Sénégal. ɗum woni donc ene wayno ko kala yimɓe e ɗiɗon base uji walla ɗiɗon nokkuji ene wayno ko à partir du mois de juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ene wayno ligguey mumen gasata. donc décision ɗiɗaɓe mo waɗi kadi ko hadde kala ko wiyete lotissement toon to nokkuji takkiɗe maayo e kadi e zone uji ɗi ngannduɗaa hen ko mbi ko sensible. ko ɗum ɗo fof noon ko ɗiɗon décision ngaji fof ko wawde hadde caɗele gonɗe ko faaɗe oɗo saha joni sipiroji walla haareji gonɗi hakkude nokkuji walla leyɗele no jeeyirte nokkuji wonno hen tan mbawa wonde kadi continue jogade leɗɗe. ɗum noon ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗiɗon décision ngaji ƴeftuno kadi e nder mayerɗo lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ene wayno ɓe gustino kadi doole gonnoɗe ɗon ko fati ɗiɗon suspension ngaji. décision maɓɓe tataɓe kamɓe Bachir Diomaye Faye ko elminde goomuji ɗiɗi ɗi ngannduɗaa gonnoɗe toon ligginoji yimɓe hono goomu hen goto biyeteɗo haut conseil de collectivité territorial e goomu goɗɗo kadi ko mbiyata ɗum ko conseil économique et social. ɗiɗon goomuji noon e wiide maɓɓe kamɓe laamu kesu toon to Sénégal e wayno ko goomu waɗano hono ɓe wiide maɓɓe wonde ko ɗiɗo goomuji ɗiɗi soɓe elmini ɗumen hawnaki maɓɓe kesnu kene wona 97 milliards francs CFA. ɗum noon ko duuɓi 5 garoji ɗi e wiide maɓɓe donc oɗo kalis ma wawa walludeɓe ɓe mbawa wattude ɗum e nokkuji ko wayno nokkuji jangde ko wayno surtout eno wawde wallude toon département éducation dañji yimɓe jangguinoɓe woɗɓe. décision nayaɓo maɓe ƴeftuno kadi ko wawde samminde assemblée maɓɓe national. ɗum noon ko siftinde on tan ko kanko Bachir Diomaye Faye e premier ministre makko Ousmane Sonko ene wayno ko e nder campagne uji ɓe mbanno en surtout en ko fate oɗo assemblée national mbino wonde ko tawde ko leydi Sénégal walla ko Sénégal naaɓe kadi kañum mballi ɓe laami alay saago dokkaɓe jogade toon to majorité toon to assemblée national pour beele mbawa wadde programme uji maɓɓe. décision maɓɓe nayaɓe goɗɗo ko wawde activité ene woodi ko mbiyata haute cour de la justice noon ko nokku ñaworde wonde toon taw kañumen ñawata ko wayno président ji ndeɗon ñaworde noon ndeɗo ñawore ene wayno ko guila hitande ujunnaji e sappo e jeenayyi ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi kañum hoore mum ene wayno ko nattino jogade doole. nduɗon suuri ñawirde e wiide maɓɓe kadi ko wawde ƴewde ñawde kala yimɓe jeeyaɓe gouvernement e surtout yenne ardiɓe gouvernement toon ko suudu ñawirde kadi yandude constitution Sénégal yadude donc ene wayno ɗo oɗo nokku kadi e wiide maɓɓe kamɓe gouvernement Sénégal ko hawna ko leydi Sénégal walla ɓiɓe Sénégal naaɓe ne jiɗi ɗum pour habde ko fate kala ko woni corruption walla kala ko woni gestion walla bonnande kalis leydi Sénégal. décision nayaɓo o kadi ko uddidde walla wurtinde ko mbiyata pôle judiciaire financier ne noon ko kañum woodi mum ko loi baɗanoɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ko pour wawde habde kala ko fate hen kalisaji dimɗi ɗi taw ɗum godani
ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗon loi ene wayno oɗo saha joni tugnade hande e habaruji gummiɗi toon Sénégal gila oɗon loi wurtina haɗo jartundo ene wayno koɓe mbawi nangude kene won milliard uji ɗiɗi e feccere uddidi kene won 90 dossier e mbawi nangude oɗo saha joni kene won 160 neɗɗo ɗum noon tugnade hande procureur Sénégal financier biyeteɗo El Hadji Alioune Abdoulaye Sylla décision jeeɗiɓijo o ko enne kadi ko wawde suspendude kala nanondirde gonnoɗe hakkude mabɓe kamɓe Union européenne ko fate awo ɗum noon e wiide mabɓe wonde ko ɗeɗon nanodiri ko nanodiri ɗe baɗanoɗe taw ala intérêt taw Sénégal ala hen intérêt décision jeetaɓijo kadi ko kala décision ngaji walla kala décret ji ganduɗa kanko Macky Sall doole ɗi wonno ene wayno ɓe samminde ɗum hono kanko Bassirou Diomaye Faye ñande dew ƴefti laamu nde hen ene wayno ko samminide décret ji ken wona 17 o wi wonde ɗiɗon décret ji fof ko natti wodde ɗiɗon ene jeeya ɗiɗon décret ji ko holno cour suprême holno toon to neɗɗo nomirte toon to cour suprême au Sénégal kadi o wawino kanko hoore makko Bassirou Diomaye Faye ilminde décret goɗɗo kadi décret passe henne holno ancien ministre uji joɓirte holno ancien ministre uji joɓirte taw ko jobdi men won tuggi million e feccere ha million ngaji tati franc CFA décision jeanaɓijo o kadi ko wawde addude kala rapport aji enquête aji baɗeteɗi ko fate finance wawde wiide ɗum ɗo fof yo waɗe public ɗum noon ene tesira e ko yalti ko dumunaji ɓennuɗe hono rapport ko mbiyata cour de compte jaltude ko fate e wiide mabɓe gestion mon kanko Macky Sall ancien président Macky Sall laamu makko tuggi hitande ujunaji ɗiɗi e 19 ha hitande ujunaji ɗiɗi e 29 décision cakkito sappo ɓo wawde kadi ruttitade e nanodiri ɗum noon ko contrat ji gonnoɗi hakkude kamɓe leydi Sénégal e leyɗele goɗɗe e compagnie ji pétrole compagnie pétrole et gaz surtout yen diwan e leydi Sénégal hakkude leydi mabɓe e leydi Mauritanie ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓuuri teskirta tan e laamu makko kanko Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko ene wayno ko hande gurdam ɗam nene ɓeydo tidde e kadi ene wayno ko situation politique ko teskirata hande ene wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye ene wayno hande ko teskirata tan ene wayno ko situation politique toon Sénégal hande ko fayre woni toon ene wayno ko laamu ɓennu ngu e laamu gongu ɗon joni ngu ko joftodiral woni toon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare kabaruji min jogonno noon ɗemgal Pulaar gasi Allah siftin ɗon tan musidɗo mon Amadou Touré haalde noon yen mbaalo jam ha janggo kadi on jarama.